Hannde koy min mi mani Macky. Daouda Dia nde wino deuxième mandat. Sall ngari lamtoro. Daouda wi jarama. Kelle mon dow. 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 Wonno ɗo ko ɓeydi gondi Daouda. Jarama Daouda, kono en keɓi momte gondi Daouda. Jarama Daouda. Kisma. Alhamdulillahi Daouda, min mbima Seydi Dia. Jarama Daouda, Fuutankoɓe fof nana caggal ma Daouda. Jarama Daouda. Kelle mon dow, kelle mon dow, kelle mon dow. Kelle mon dow, kelle mon dow, kelle mon dow. Arène nationale, lamb wi ma wi Macky. Jarama Macky. Train express régional Macky. Jarama Macky. Yeah, président. An addi bourse familiale Macky. Couverture maladie universelle. Aéroport AIBD. A yejjitaani galle sernaaɓe. Ɗon ndenndi ɗo en, wonɓe e liste uji ɓe fof nan ɗo ndenndi haa ɓe ngonani heen. Hol hannde konngol ma e oɗo kikiiɗe mo ngonɗen? Eyyi, ko weltaare tan. Yiide département de Kanel fof ne renndi, ne woni neɗɗo gooto. Ene jiidi yumma e baaba. E heedde caggal Allah e nelaaɗo mum, e heedde caggal président de la République Macky Sall. Vraiment ko fierté e nder meɗen hannde e nder Kanel commune, chef lieu du département. Ko njiiɗon ɗo hannde ko, walla ko puɗɗiɗon yiide falnde Kanel ko, est-ce que ina rokki mon confiance wonde Macky Sall dañata ɗo ko 100%? Confiance totale. So tawi ko Daande Maayo hulano hanki, so tawi oɗon ngonde e amen, on njii mobilisation Daande Maayo. Machallah, konngol ko gootol, ko président de la République, ko Macky Sall, ko Benno Bokk Yaakaar tan yiya ɗo henna. Ko weltaare tan. Jooni onon hannde so Allah hemni mon no place uji ɗi noon ne njiilorɗon, hol ngo ngannduɗaa ɓesngu ngu nana fade mon? Hannde o, so on keɓii ko njiilorɗon ko, ko ɓesngu ngu fade mon ko, holko nganniɗon heen waɗde? Eyyi, ko jokkude golle tan, koye golle wonano. Président de la République koye laawol he woni, o tellaaki laawol. Kala secteur sa ƴeewi wonto tawno, wonto ɓeydi ɗum, haa hannde ko heen tan jokkere. Ko golle tan. E waɗde ɓe satisfaire kala no ɓe njiɗi e kala no ɓe njiɗiri, inchallah. Minen ko min maccuɓe haajuuji population o tan. Banndiraaɓe rewɓe Kanel naaɓe, banndiraaɓe Kanel naaɓe fof, caggal salminde on, onon fof, gooto fof innde mum e yettoode mum, ko mbelamma tan. Haala ka mi yiɗa juuta, parce que ko haala ka ko rendaɗo e nder Kanel ɗo. Caggal le maire Mamadou Sadio kalɗo o, minen responsable ɗi fof mataw ɓe kawri yo mi haal e innde maɓɓe. El Hadj Haymoud Daf, Bayel Daf, Hasimou Bassoum, e bannge rewɓe ɓe Coumba Dialel en, Chérif Dia en, so mi limi Bilal Sow en, Ceerno Hamidou Sow en, Safi Niane en, Mali Sow en, so mi limi, mi yejjitat. Ngannde haala ka ko pecce tati. Goo, min ngari to mon, min meeɗa ardude ni, so goonga ne haale. Min ngari to mon, emin kawri e nder ko feeñi, e nder ko suuɗi, ɓernde nde nde kawri, emin ngardini le ministre Mamadou Talla. Emin ngardini le questeur Daouda Dia. To bannge Kanel ɗo, haade so min njehi bannge goɗɗo, momin kaal ɗum ko hedditi toon ɗo. Mamadou Sadio Diallo, El Hadj Haymoud Daf, Nasser Niane, e ko yiya ɗo ko, e ko arani taw ko, Hamady Dieng, e kala ko rewi, miñiraaɓe ɓe, Adama Njim, Moussa Sam Dafen, kamɓe fof haala ko ngoota. Min ngari, min ngari, min ngardi. Kartal ko gootal, kartal ko gootal, min ngootanta ko Macky Sall. So ɗum ɓenni, Macky Sall ne ittani en geɗal. Macky Sall ne ittani en geɗal, haalama, kono ma refte. Gila 2012, so département o fof rendi candidat ji ɗiɗi, Kanel meeɗa wasde dañde candidat hoore mum. En 2012, ko Mamadou Sadio wonno. En 2017, ko Nene Mayrem Kane wonno. Hannde o, ko Raky Bilel Diallo woni candidat men. So ɗum ɓenni, e nder département o, enen jogii candidat ji tati e suppléant uji ɗiɗi. Candidat uji ɗi tati ɗi, ko questeur Daouda Dia ardi ɗum. Rewi heen. Rewi heen ko Raky Bilal Diallo. Ɗum koye liste départementale o. E liste nationale o, ko maire de Ndendori, Bassirou Doro Ly waɗa heen. Nden noon, geɗal men ne timmi. Mi yiɗa junnude ɗo, ɗo. Ko denndaangal leader aji département de Kanel. Eyo. Waawɗunooɓe ɓe mbaawra fof ndenndi yaarude nder faandaare wootere. Hol yiyannde ma heen hannde en tant que maire? Yiyandam heen ko wiyde alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Ko yimɓe nduwotonoo, so tawii keɓi ɗum poti ko yamtinaade. E ɗum ɗo holliri parti APR ɓe ngañondiraani, woodi hakkunde maɓɓe tan ko pooɗondiral. E ɗum ɗon noon, c'est logique et c'est humain et c'est politique. Kono ngañgu alaa hakkunde maɓɓe. Sur l'essentiel, nous serons nous rassembler. Inchallah, in Rabbi, le Damga, le département de Kanel va se rassembler pour encore offrir au président de la République, son excellence, le président Macky Sall, une majorité, en tout cas absolue, à l'Assemblée nationale en ce qui nous concerne. Eyi, en njii ɓesnguuli ɗi, wasata caɗeele ina keewi, wasata kadi won ko fada e mon. Kamɓe fof ɓe ndarii, ɓe ndewi caggal mon ngam weltinande mo walla ngam waɗande mon ko njiilotoɗon ko. Mbele onon ne hannde janngo so on keɓii ko njiɗɗon ko, oɗon nganni tigi safrude ɗen ɗon caɗeele ɗe ɓe ngoyata ɗe? Safrude caɗeele ɗe, gila min njibinaa ko heen min ndarii. Min cabbaaki tan e oɗo élection. Kala neɗɗo baɗɗo engagé e politique, won ko addani mo waɗde engagé e politique. Engagement amen politique wonaa hannde fuɗɗi, wonaa janngo kadi joofata. Inchallahu Rabbi, no min ndarinoo hanki e hecci hanki ni, pour safrude ngoƴaaji yimɓe ɓe e daraade e haajuuji mumen, koko kontiti tan, inchallahu Rabbi. Konngol ma battiningol e eeraango ma faade e ɓesnguuli ɗi? Faade e sukaaɓe ɓe, faade e mawɓe, faade e rewɓe, faade e la population sénégalaise de manière générale, ko yo ɓe ndokku président Macky Sall la majorité absolue, o waawa waɗde dérouler programme makko mo jogii o. O waawa waɗande Senegaalnaaɓe ko fodannoo ɗumen ko. Golle makko ngasaani tawo, Senegaalnaaɓe ene cokli mo. Ndeen noon yo ndokku mo majorité absolue, o waawa waɗde gouverner convenablement. Allah jaaraama, a jaaraama, monsieur le maire. Ko on mbayri yiirude yimɓe ni henna, haade on mbayri yiirude yimɓe ni, banndiraaɓe, ngannde kawrital waɗi, beldital waɗi, haɗen ñaagi Allah haa aduna firto yo kawrital ngal juut. Jooni heddi ko woote o so yonti 100%. En nganndi kandidaaji meɗen, candidat men ko Daouda Dia, candidat men ko Raky Diallo, candidat men ko Bassirou Doro Ly. Bassirou Doro Ly. Ɗum noon, banndiraaɓe, le 31, loowen haa heewa. Loowirten haa heewa noon ko mballeten ko Macky Sall. Hay neɗɗo gooto goɗɗo en mballaani, mballeten ko Macky Sall. Ɗum noon, gooto e moɗon fof so hooti galle muɗumen, yo haalan ɓiyum, yo haalan mawnum, yo haalan jinnaaɗo mum, yo haalan koddiiɗo muɗum. Hay gooto am, koye ndunngu wona, kono yo woote haa heewa. So wootaama haa heewi, président daña majorité à l'Assemblée nationale. Ɗum waɗi ko yiɗi waɗande Fuutankooɓe, o waɗan ɗumen e dow jam. Ɗum noon, on njaaraama, Allah jaaraama. Waɗe no ko élection omo jogii particularité seeɗa, parce que oɗon nganndi opposition ko ɓe dari, ko ɓe dadiiɓe, ɓe mbi en dañata majorité Assemblée nationale, Macky Sall dañata majorité Assemblée nationale. Ɗum noon, enen laaminnooɓe Macky Sall ɓe, en njaɓata ɗum, parce que pour o waawa waɗde politique mo yiɗi waɗde e ko o waɗatno, o continue ko o waɗatno e diiwaan men o e Sénégal fof, il faut ko ndokken mo majorité, majorité absolue to Assemblée nationale. Min mbiyami ni ko majorité écrasante. Majorité écrasante woni ko enen ɓurata député ji to Assemblée to. So tawi député ji men mbi naam, heddiɓe hay so men mbi eey, so heddiɓe mbi alaa, alaa mumen o nanetaake taw ko enen ɓurata heewde. Ɗum noon, combat men ɗo henna, wona wonɓe liste majoritaire ɓe, ɓen kam eɗen nganndi hay so en ɗaani, so Allah jaɓi ɓen gañoto. Woni, no wiyetee kadi, Daouda Dia, woni Raky Diallo, kono surtout ko Bassirou Doro Ly, combat men ko on, on woni 38e e liste nationale he. Enen ko on mbaɗanten combat, mbele on ɓenna. So ɓenni, so yiɗi ko heddi ko yo opposition naw, so ɓe dañi ko 18 tan ɓe dañata. Ɗum noon ko ɗum woni combat men, enen fof ko ɗum. Mbele liste uji mi tati suɓanande on ɓe, mbele ɓen fof ne ɓenna. Liste majoritaire o e surtout liste nationale o, Bassirou Doro Ly. Ko ɗum waɗi yimɓe fof ngoni, min ngoni haɓɓe wootere, emin njaha e département he, ɗo haa nde campagne o gasata. So Allah jaɓi no wayatno ni tan, ma wa ko ɓuri ɗon. Minen dañatno ɗo e Sénégal fof, département Kanel ene jeyaa e département ji ɓurɗi dañde résultat ji moƴƴi. Haa hannde ko on ngal jaɓɓal min ngoni, so Allah jaɓi. Ɓee ɗoon ɓe ngannduɗaa nana tigi ngoni suɓaaɓe mbaɗa e liste on ɗoon jeyaaɓe ɗo e falnde Kanel. Holko potɗon ɓe onon Kanelnaaɓe janngo so ɓe ngonii ko njiilorɗon ko? Alors, so ɓe ngonii, min njiɗi ko ɓe mballa président de la République. Aɗa anndi député ko geɗe tati naamna, ko yo woot loi ji ɗi. Parce que ɗum tagata président de la République waawa waɗde politique mo yiɗi waɗde o. So mi hokkii mo jooni exemple, so président yiɗi waɗde ɗo tali, il faut ko daña haalis ko fewniri ɗum. Assemblée nationale wootanta mo pour o waawa waɗde ɗum. Donc, il faut ɓe ngootana loi ji ɗi. Ensuite, il faut ɓe mbaɗa contrôler action gouvernement. Ko gouvernement liggotoo ko, kamɓe député ji ɗi mbaɗata ɗum contrôler. Politique mo président waɗata, waɗi appliqué aussi, ko kamɓe ƴeewtotoo ɗum. Kadi kamɓe ngonda yimɓe ɓe, kamɓe nganndi sohlaaji yimɓe ɓe. Ko kamɓe kaalanta yimɓe ɓe sohlaaji mum, kamɓe ngoyantantoo yimɓe ɓe sohlaaji mum to Assemblée nationale to. Ɗum noon, kamɓe suɓaaɓe ɓe, koye ɗum tan min njiɗi, min padi ɓe. Wonde wootande loi ji président de la République, haa o waawa waɗde ko yiɗi waɗde ko, contrôle de ɓe liggotooɓe président de la République, ɓe o suɓi o waɗi ɗumen ministre ɓe, ɓe mbaɗa contrôlé action mo mbaɗata ɗi. Ensuite ɓe ƴeewa politique aji mbaɗaɗi ɗi, so tawi ene yaada e nafoore yimɓe ɓe. Kadi kamɓe ɓuri anndude nafoore yimɓe ɓe, kamɓe ngoytonto yimɓe mumen so ɓe njehi Assemblée nationale pour wiide population ji ko ɗum ɗo njiɗi, ko ɗum ɗo njiɗi, ko ɗum ɗo njiɗi. Ko ɗum min paade maɓɓe. Allah jaaraama. Ɗum noon, Kanelnaaɓe, on kolliri mbelemma mon ko onon ngadortoomi. So sikkanooma Kanel ne hulɓinii, banndiraaɓe, hannde on kolliri ɗum. Kadi Kanel waawaa hulɓinaade. Parce que président de la République, rewnude e juuɗe ardiiɓe ɗo e oɗo département, o ittana en geɗal potngal ndani Kanel waawa hulɓinaade, banndiraaɓe. Jooni noon paaɗen koye département o e gardagol monsieur le ministre Mamadou Talla, coordinateur liste département, non, pas coordinateur liste départementale, mais coordinateur comité électoral mo départemental. En ƴetti calminaali ɗi fof, en pawe e juuɗe makko. Yo faw e juuɗe député ji ɗi, DG ji ɗi, maire uji ɗi, kamɓe fof. Eɗen calmina ɗo Daouda Moussa Dia, mon frère, kanko woni candidat men départemental, kanko ardi liste o. Allah hokki mi chance yaadude e makko kadi e nder oɗo liste, banndiraaɓe. Hannde woni ɗo tan ko weltaare. Woni ɗo ko Macky Sall, woni ɗo ko Benno Bokk Yaakaar, goɗɗum alaa ɗo henna, banndiraaɓe. Rewɓe ɓe paami président de la République ko ittani en ko, geɗal ngal o ittani en ngal. Ƴettude debbo o ardina ɗum liste poɗɗo e Benno Bokk Yaakaar au niveau national, haydara o heddanaani en. O suɓano en kadi les braves dames waɓe no Raky Diallo en ni dans le département de Kanel. Haydara o heddanaani en. Banndiraaɓe Kanelnaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Rewɓe arduɓe e délégation o, ɓe calminaama, ɓe mbeltanaama. Ma sœur Hawa Dia, Kajjel Dia, mi yii ɗum ɗo, candidate suppléante hono Kajjata Ba. Kono paamano, monsieur le ministre, ɗo e nder Kanel ko golle ɗe puɗɗi ko, ko minen njiidi yumma e baaba. E gardagol responsable amen moral, hono monsieur le maire Haymou Daf, o wi kanko ko duusoowo. Min ndewni heen maire amen mo Allah ardini ɗo, mon cousin Mama Sadio Diallo. Min pawi heen monsieur Nasser Niane, Hammadi Dieng, Adama Njim araani, mais vraiment il est présent parmi nous. Moussa Sam Daf, minen fof amin njiidi yumma e baaba, amin ndenndi ko wona ko. Moni heen fof kadi ne waɗi huunde. Merci, merci banndiraaɓe. Merci, on njaaraama. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Malala yo, mbimi kelle yam duniya ko meer. Leaderaaji meɗen ndenti ngoni neɗɗo gooto. Ko ministaaji meɗen ndentan ngonen neɗɗo gooto. Koni aniya meɗen yo Fuuta ne yaaru yeeso. Leaderaaji meɗen, min mbeltiima beldal ngal, ko minen ɓuri weltaade. Kalif mon Allah ko e meɗen, en ngalaa so wonaa Fuuta men, eɗen njiidi yumma, njiidi baaba, enɗam men ko gootam. Daouda Moussa Malal Baydi Moussa. Ne Hammadi Dieng, hay so mi yaaniimo ɗo henna, kono koye liggey makko o woni. En calminii kala banndiraaɗo Kanelnaajo. Sukaaɓe ɓe nan ɗo, so mi naati sukaaɓe ɓe tan ma njaafoɗon mi onon, so mi naati to tan mi yaltata heen. Kono onon fof mi yii on, mi salmini on, mi jaariima on. Mi salminii rewɓe Kanelnaaɓe ɓe ngannduɗaa kala nde ngarnoomi ɗo henna e Kanel, ngummiima, ngoppi kala ko mbaɗatnoo, ngari jaɓɓaade. En calminii aussi hilifaaɓe mawɓe ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo, ko ummin ɗumen galleeji muɗumen weeɓaani, kono ena ngara hawrude e meɗen, en calminii ɓee ɗoon fof. En calmini responsable uji départemental ɓe min ngardi ɗo henne ɓe. Ene famɗi ɗo e département he, mone wiyee ko leader politique mo alaa ɗo henna. Ɓenen so wi mbiɗa lima tan kadi ko ɗo henna kireten, kono noon fof min calmini on. Min calmini jeunesse département mo Kanel, gila e COJER. Min calmini COJER, min calmini maire, min calmini les enseignants à travers lequel monsieur, son représentant des enseignants, mon frère et ami, Ceerno Hamidou Sow. Njettina calminaanam tokaram, mbiɗa salmina mo kanko e neene makko. Min calmini, min mbeltaniima aussi kala garɗo ɗo henna, no potirɗon, suka heen, mawɗo heen, debbo heen e gorko heen. So min ngarii ɗo henna hannde noon, amin mbaawi wiyde campagne addaani min. Addi min tan ko njiyon min, njiiɗon min, nganndon min kawriti minen waddannooɓe ɓe. Mbiɗa waawi ni min kaɓaano, parce que élection locale wayi noon. Élection locale, moni kala yiɗani ko hoore mum. So hay gooto ɗaccaani, alaa e sago pooɗondiral waɗa. Kono so pooɗondiral ngal gasii, tooke élection locale ne foti gasde. Mo faamaani ɗum fof, faamaani politique. Ɓawde élection locale gasii, paaɗen koye élection nationale, élection législative, mo ngannduɗaa ko député ji cuɓante, cuɓante ko président Macky Sall. Kala gonɗo ɗo henna, so wonaa taw ko espion garɗo, ene ƴeewa tawi ene feewi walla feewaani, wonani ko président Macky Sall. So won espion garɗo aussi, so won espion garɗo aussi, ene ƴeewa so feewi walla feewaani, yo anndu feewi, yo dawru ko laaɓi feewi. Ɓawde enen fof ngonanɗen ko président Macky Sall. Yonti enen fof eɗen njiide, yimɓe ɓe ngannda ko président Macky Sall ngummaniɗen, ko président Macky Sall ndaraniɗen, ko président Macky Sall njaaduɗen. Ko ɗum waɗi min ngari, minen fof min mbaɗi fedde wootere, min ngari. Enen fof njiideɗen ɗo henna, nganndon ko goonga e amen, ko goonga e département o, wonde département cuɓiiɗo président Macky Sall, sabu yiɗde muɗum e département o, sabu liggey mum e département o, sabu yiɗde mum fuutankaagal. Mbimi min ngaraani campagne ɗo e Kanel, amin nganndi hay so candidat alaano ɗo henna, gila candidat meeɗa wonde président de la République, so ari ɗo e Kanel, o tawata ɗo henna ko o tawi ɗo henna ko hannde. So tawino kadi candidat no alaano ɗo henna, Kanelnaaɓe njejjitta ko président Macky Sall waɗatnoo ɗumen, saka mbasa jaggande ɗum. Jooni candidat ji ɗiɗi nan ɗo e Kanel, candidat Kanel e candidat diaspora, mais waɗa représentant Kanel aussi. Ɗum noon amin nganndi campagne addaani min ɗo henna, ngati Kanel ko gaña haa paari haa laaɓi cer, cer, cer. Jooni kay heddi ko défi, won wure keewɗe e commune aji keewɗi to min njahno, mbiyata ko kañumen ngardoto to bannge résultat électoral. Ñande nde won ko njewtunomi e banam debbo Raky Diallo e otam. Mbimomi. Merci, merci, merci. Merci, groupe Daouda Ye. Jooni mbimi ko défi heddi. Min njehi commune aji keewɗi. Commune aji ɗi, kala to min ngari wiyata ko kañum ardoto to bannge résultat électoral. Jooni ko min tawi ɗo e Kanel ko, nde wonnoo nde ñande mbimi mi jooɗdiima e banam debbo Raky Diallo e nder otam, Mbimomi, a, Raky, min de mi heɓi kabaru wonde Kanel sirani taw. Kanel ene waɗi problème to bannge SDG on chance, voilà, c'est bon. Voilà. Donc, mi wi mi heɓi information wonde Kanel ene manki hoolnaade. A, mbimi, o wi kam, Daouda, ko Kanel jeeyami, mbiɗa anndi ko woni toon. Haa ngaron Kanel njiyon. Mbimi, a, min de ko geɗel gootel tan ñaagimami. Kala no mbaawɗa waɗde, mbiɗa anndi ken gañotooɓe département Kanel. Njiɗmi noon, so tawi eɗen gañoyo département de Kanel, aan yahata o gañiima Kanel wuro maaɗa ngo. So wonaa ɗum, so wonaa ɗum, ma dañ wonɓe no ñiŋir ma mbiya gadda hoore maaɗa ka piya e nder wuro maaɗa. O wi kam, Daouda, ɗum watta e aduna. Hannde laaɓi cer, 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 cer. Watta e aduna, watta, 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 watta. Kanel suɓi ko yaadude président Macky Sall. Kanel suɓi ko jaggande Raky Diallo en tant que candidate mo département o fof kadi suɓi. Parce que so tawi président Macky Sall suɓiima, addoto ko waɗde consulter département o. So département o ne yaadi heen, o waɗa validé. So département o yaadaani heen, o ɗacca. A, Raky de, mi waawa wiide o alaa, o haandaani heen. Omo haandi heen, parce que o ɓooyi e politique he, o ɓooyi haɓeede heen, o ɓooyi sippireede. Ɗum noon, so hannde so min ngari ɗo e Kanel Raky, min kersaani ko mbinoɗaa ko woodi. Ɗum noon, Kanelnaaɓe, onon fof on njaaraama e oɗo mobilisation exceptionnelle. A heddi noon ko précision seeɗa. Mbiɗa anndi so wooto yonti o ko wootete, kono mbiɗa jogii question gooto mo njiɗmi posde sukaaɓe ɓe, surtout hol solution ɓe njogii heen, onon sukaaɓe Kanelnaaɓe. Jooni noon, so on koddiri, so hoddiraama, mbiɗa naamni question, onon sukaaɓe Kanelnaaɓe. Lay, mbimi mbiɗa naamni, mbiɗa jogii question mo naamnimi sukaaɓe Kanelnaaɓe. A, so tawi ñande woote nde, en pini subaka, a, koye ndungu ngonɗen, ƴeewande feŋi, woni e toɓde. Hol solution jogunoɗon min minen? Hol feere jogiɗon? Jogo basi. Minen min ngona ɗakki, min ngona ɗakki. Bravo, bravo, bravo. Ko ɗum tan wonno. Ko hulnomi mbiwi so tawi wootoyi haawnaki yimɓe ene mbawi wasde woodde. A, kono mi heeɓi assurance. Won wiɓe ene mbawi wambude, won wiɓe ene mbawi rondade, won mbiɓe ene mbawi juude e ɓakkere e ndiyam, ha kala Kanelnaajo jogiiɗo heen kartal waawa woodde. Ɗum noon, bravo, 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 bravo. Heddi tan hankadi ko sukaaɓe département Kanel ngannda. Défi goɗɗo o tan ko heɓde toujours meilleur résultat du Sénégal en matière d'élection. A, ɗum ɗon noon min njiɗi ko Kanel wona porte-flambeau département o. Résultat jogooɗo heɓeede ɗo henna o, yahata ko on naworta département o fof. Ko ɗum min naamni Kanelnaaɓe. Ko heddi ko, ko yo yimɓe nganndu oɗo élection ko élection ɓurɗo tiiɗde élection ngaji. Woni hol ɗum? Élection mo ngannduɗaa président Macky Sall, so heɓi majorité o, eɗen ɗamini ma o heɓ. A, ko nden woni o waawa gaynande en programme uji poɗɗaaɗi ɗi, ko wayno laawol Daande Maayo. Oɗon nganndi ko combat meɗen enen fof. Eɗen nganndi laawol Kanel faade Wuro Siidi, Kanel, no Kanel faade Solingo, Wuro Siidi faade Bow. Ɗum ɗo président waɗi ɗum promettre, en njiɗo gayna ɗum. Ɗum noon darnde mooɗon sukaaɓe Kanelnaaɓe. Bravo. Mi salmini onon fof. Mi jaarima onon fof. Mi weltaniima onon fof. Bisimilla, la parole. On njaaraama, merci beaucoup. Banndiraaɓe commune de Kanel, e salminde monsieur le maire Mamadou Sadio Diallo, salminde également monsieur le maire Haymou Daf, e hilifaaɓe diine men wonɓe ɗo e nder wuro men. Mbelemma haa ɗoon waawi haaɗde. Adduno en ɗo ko rewde ɗo tan, eɗen mbaɗa ko wiyetee caravane, waaye ko min njiɗo e Kanel ko, c'est devenu un meeting. L'ensemble des responsables département de Kanel, kamɓe fof Allah waɗi aɓen ɗo. Ɗum noon, yimɓe ɓe ndenti, ngoni neɗɗo gooto. Ɓe ngoni neɗɗo gooto e no njiiruɗon ni. Ɓe ngoni neɗɗo gooto e liggeyaaji maɓɓe. Ɓe ngoni neɗɗo gooto e anniyaaji maɓɓe. Alors, les femmes de Kanel, rewɓe Kanelnaaɓe, les femmes du département de Kanel fof ngari nden ɗo, kono noon ɗo njooɗiɗen ɗo ko avec les femmes de la commune de Kanel. Banndiraaɓe rewɓe, on calminaama, on njuuraama. En calmini également les jeunes de Kanel, sukaaɓe Kanel, les jeunes, l'espoir de demain. Les jeunes, les jeunes avec le président Macky Sall. Les jeunes, on njaaraama, on njaaraama, on njaaraama, on njaaraama. Alors, so tawii Allah addi en ɗo e Kanel, chef-lieu de notre département, en calminat Laaw, calminen Celol, calminen Yirla, calminen leeɗe Kanel fof. So en calmini leeɗe Kanel, Allah addi en e oɗo place, cette place mythique, historique ici à Kanel e oɗo place. So tawi Allah addi en ɗo, eɗen ndewno ɗo tan pour 10, 15 minutes. Kono noon, les organisateurs de Kanel on punti min. Minen min ndewno ɗo tan quelques minutes. Amin payi haa hor koƴere, et vous nous avez bloqué, kono noon min nimsitaani. Yooɗi, feewi, heewi, weli. Le président Macky Sall, le président Macky Sall, dans le programme Sénégal émergent, o wi ko les jeunes, les jeunes, ɗum président wi. Un programme spécial pour les jeunes, les jeunes de Kanel, min mbiyano ko on daraaki. Ko min njii ko wona ɗum. Les jeunes de Kanel, ko min njii ko min kulaani. Les femmes de Kanel, min kulaani. Kanel noon ene haani yettude Allah. En 2012, président Macky Sall wi, mbeɗa suɓo député, je choisis un responsable de Kanel. En 2017, président ne suɓo député, o wi, je choisis Néné Mariam Kane. En 2022, il choisit un député, o wi Racky Diallo. En 2022, o wi dans la diaspora, je choisis un député, il a pris Sidi Kane de Paris 19e. Alors, Kanel, hankadi ne la balle est dans votre camp. Kanel, président waɗani on fof. O jingani on, o jingani on, o walli on, o holli yimɓe ɓe Kanel compte dans ce département. Min ñaagi on, min ñaagi on. Taadi kay ko njiiɗen ɗo ko hannde. Taadi ces jeunes là en njiiɓe. Min ñaagi on que dans cette commune de Kanel, dans cette commune de Kanel, on njaaraama. On njaaraama. Ɗum noon Kanel. Alors, département de Kanel, candidat men ko gownooɗo wonde candidat men. Candidat men ko gownooɗo suɓeede. Candidat men ko gowɗo wonde député. Candidat men ko gonnooɗo responsable dans l'Assemblée nationale et dignement à représenter Kanel. Candidat men, c'est l'honorable député Daouda Dia. Candidate men, c'est une dame de fer. Hulata, dogata, yarata caggal Raky Bilel. Candidat men. A jaaraama, jaaraama. Candidat men ko mawɗo moƴƴo ardi bonnaani, woni Bassirou Doro Ly, le maire de Ndendoori. Ɗum noon, banndiraaɓe Kanel, banndiraaɓe département de Kanel, eɗen njoginoo deux défis. Ko geɗe ɗiɗi tan wannoo en intéressé. Premièrement, le défi de l'unité, woni kawral. On défi en gañiima mo, elle est là, l'unité. Ɗum gasi. Deuxième défi mo njogiɗen ko défi le taux de participation. Yo yimɓe ɓe ngoot, yo ɓe ngoot subaka, kikiiɗe, ñalawma, haa heewa, jamma, haa 22 heures yo ɓe ngoot. So tawi on relève le défi de la participation, inévitablement on aura encore le meilleur score. Ɗum noon en siiri en ɗo e département de Kanel. Hannde oɗo ñalawma puɗɗorɗen ko Sinthiane, ngarɗen ɗo e Kanel, en tawi ene yooɗi, ene feewi, yimɓe ɓe ene njaaɗi, ene ngoni neɗɗo gooto. Ɗum noon eɗen ɗamini qu'on aura une très belle victoire. So tawi eɗen njiɗi, so tawi eɗen njiɗi ko président waɗi ɗo e Sénégal, so mi laari yeeso, mi yiya directeur mo nomi. So mi ƴeewi caggal, mi yiya DG mo nomi. So mi ƴeewi bannge goɗɗo, mi ƴeewa député ɗi nomi. Ɗum noon, so tawi eɗen njiɗi ko président waɗi ko dans le cadre du plan Sénégal émergent, woni programme électrification, programme solaire, agriculture, jeune, élevage, rewɓe, mawɓe, santé, social, social. So tawi eɗen njiɗi ɗum, so tawi eɗen njiɗi ɗum, so tawi eɗen njiɗi bourse de sécurité familiale continue, so tawi eɗen njiɗi CMU continue, alaa e sago ndenden ngonen neɗɗo gooto, gootoɗen président. Keɓen meilleur résultat, keɓen résultat ɓurɗo mawnude e nder Sénégal, no ngoowɗen waɗde ni enen ngonatno yeeso, keddoɗen wonde yeeso. Keddortoɗen wonde yeeso noon ko moni fof ara woota. Taadi kay en kawri haa gasi. So en keɓi meilleur résultat, président welto e mon, welto e les jeunes, welto e les femmes, o welto e Kanel, Laaw, Yirla, Thielel, o welto e le département, keɓen une très belle victoire. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Familial Macky, couverture maladie universelle, aéroport AIBD, a yejjitaani galle sernaaɓe. Mbaɗa critiqué président Macky Sall e programme muɗum e bilan muɗum. Hay gooto. Critique tan ko troisième mandat, démocratie, affaire uji détail uji ɗiɗon. Alors neɗɗo waɗirtaake président pour ɗum ɗon. So tawi a waɗaama président, a waawaa liggaade, a waawaa liggaade yimɓe ɗi. So enen ngona le démocrate le meilleur du monde, mais holko nafata yimɓe? Ça sert à rien. Donc, et puis la démocratie au Sénégal, mo ngannduɗaa hoore maaɗa, wax sa xalaat, nodda radio, kaala ko njiɗɗa. Ɗon démocratie ne haale ɗon, wonaa ɗum woni protection. Oɗon nganndi, amin nganndi, mais en kaalata. Ngollen golle ɗe laaɓa ceer. Ɗum noon onon rewɓe kadi ko mon Allah liggey o. Assalamu aleykum. Merci. En calmini ɓiyam également, l'honorable député Néné Mariam Kane. Mbeɗa wiya on noon bisimilla, taani ɗo ko gallam, o ko min woni jinnaaɗo makko, min woni bammakko. En ngari haa gallam, bisimilla mon. Bisimilla rewɓe région de Matam, bisimilla rewɓe département de Kanel. Ko fotno haaleede fof ɓe kaali. Questeur haali jooni. Mais ɓuri waɗde importance tan, ko njiɗmi paamon, alay sago paamon, e président de la République woni son excellence Macky Sall. Gila nde o miijotoo e ko faati e parti makko, gila nde o lelnata programme makko gidiiɗo, woni yoonu yokkute walla laawol ɓamtaare. Gila ndeen, o wi ko les jeunes, les femmes et le monde rural. Ɗum noon, onon on ngonaani heen sera. Nde o gasni, o yaltini ko wiyetee la DER, o wi ko la DER pour les jeunes et les femmes. Nde o gasni, hikka nde o ƴettata gardotooɗo liste men, o wi ko une femme, Mimi Touré. Ɗum noon, élection, kala ko waawi wonde, ko debbo woni nder, debbo woni boowal. O haaɗaani ɗoon, amin ngardi e DG CMU, woni Bokar Daf. So wiyaama couverture maladie universelle, ko président mon waɗi, mais ko heewi heen fayi koye famille o, koye sukaaɓe ɓe. O gasi kadi o wi on la gratuité pour les enfants de 0 à 5 ans, ɗum ne kadi ko onon. O gasi o waɗi bourse de sécurité familiale, carte par la famille, ko onon rewɓe. Ɗum noon, ngannde toute cette délégation gonɗo ɗo, ene waɗa on encouragé, ene waɗa on félicité, ene wiya ene wonde mon hannde, ene wonde mon janngo, ene wonde mon ɓaawo janngo, pour une belle victoire, pour mbaawen heɓde victoire ɓurɗo laaɓtude. Sa wi politique a wiyat debbo, mbiya suka. Amin njogii rewɓe tiiɗɓe, amin njogii rewɓe dariiɓe. Onon fof, on a confiance, amin kooli on. Min, questeur, DG, député, maire, membre du conseil, conseil économique social, minen fof amin mbaɗa on soutenir. Amin mbaɗa on soutenir, amin paɗe moom nak une belle victoire. Victoire waawi dañeede so tawi rewɓe ngummoyiima ngooti. Ko onon ngoni nder galle, onon ngoni boowal. Onon ngoni e meeting, onon ngoni e ndefu, onon ngoni e sukaaɓe, onon ngoni e mawɓe. Ko onon ngoni fof, ɗum waɗi président hokki on damal mawngal. Debbo dans notre programme depuis Yoonu Yokkute, debbo dans le plan Sénégal émergent, ko onon ngoni fof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aéroport AIBD, a yejjitaani galle sernaaɓe. En chaque grand homme, il y a une grande dame derrière. Fof. Kono min mbaɗaama piégé, Kanelnaaɓe mbaɗi min piégé. Woni holɗum? Ɓe njaggi min toon gila mataw 16 heures haa jooni. Te gure ɗo en haa Daande Maayo, haa Horkaƴere, jeere walla no fadi min. Kono wonaa sabu waasde yiɗde min arde ɗo en walla waasde yiɗde min jooɗdaade e mooɗon. Ko onon paamnanta min, paamata min tan, so programme faaɗi, campagne o, ngannde en woodde haaɗi, aljuma haaɗi, mi waawaa ɓennude ɗoon. Te gure ɗe fof amin njiɗi yettaade ɗumen, so min njettaaki ɗumen no mbayen mo, no mbaaɗon hannde faaɗeede wiyde min njettaaki on, on mbeltaaki ni, noon kadi heddiiɓe ɓe mbaɗata. Ɓawde noon njiɗɗon ko wallude min, min njiɗi on ko mballon min, minen min daña yettaade gure keddiiɗe ɗe. Hay ko dañon ɗo en ko ene woodi gure ɗe njogoraani dañde ɗum. So heddiima sukaaɓe ɓe, min nanii message mooɗon laaɓi cer, min paami, on kaali, on kaali ngoƴaaji mooɗon, min nani, ministre nani, mbiɗo mi ɗo henna. Ma min ndaro kala ko min mbaawi heen réglude ko yaawi ma réglo, ko min mbaawaa kadi ma min ndaran on no min ndaroto gure keddiiɗe ɗe ni. Heddoto noon, won erreur aji ɗi mbaɗe hannde à travers les réseaux sociaux, ko erreur aji, il faut faire attention à ces erreurs là. Hannde doole mbaawaa heɓde hay dara. Donc holko waawi mbaawɗon ko hollude mette mooɗon. So on kolli mette mooɗon haa paari, alay sago autorité waɗa ɗum tenir en compte, c'est obligatoirement. Ko noon yarata. Minen min tini ɗum, min paami. Heddoto noon, koye démocratie ngonɗen. Wuro mon ngo ko onon jeyi wuro ngo, kono laabi ɗi ko denndaaɓe. Donc kala jewɗo rewɗo ɗo henna, hay so ko Sonko yiɗi rewde ɗo henna, ɗacce ɗum rewa ɗo henna. Ko ɗum woni démocratie. Par ce que sa wi a waɗa loi e wuro maɗa, hay goto natta ɗon. Donc alors koye leydi gonɗa, mbiɗa ko an ka jeyɗo indépendance maɓɓe nder leydi he. Ɗiɗon ko erreur aji, woto sukaɓe ɓe woto nane ɗum, ɗiɗon yimɓe, ɗiɗon erreur aji moƴƴani, tegat naftata. Geɗel gongel ngel ko wirde mbaɗa boycotté élection. So tawi a wi élection ari, a wi a wotata, ya taw sa wotani élection jomum ne yana. So tawi a wotani jomum yanani, hande an a yejjitama. Ɗum ko erreur goɗɗo. Donc so tawi enen fof ken jiidi, jiɗɗal nen ko président Macky Sall yo wallu en. Ko président Macky Sall waɗi ɗo e département de Kanel ko, wallahi, walla e Fouta ko, wallahi so goɗɗo wonno waɗata. Ɗum noon ko heddi ko, koko heddi, wonko waɗa ko heewi. Gure mawɗe ne tampinno, tampini, tampini, ɗen gadorte. Gure dewɗe heen ɗe ndewa heen haa e dow amooji ɗi. Wallahi on njejjitaaka darnde amen e doole amen fof min mbaɗi heen. Caɗeele mbiɗon ene woodi ɗe, ene woodi. Mama Tall nan ɗo henna. E keɓi 5000 enseignants, mi haala ɗo henna, secret, ɗum ko hakkunde amen. Min cippira, min cippira gel nengo tan suuji min gonno. Ɓe keɓi 5000 postes enseignants, min mi heɓani hay enseignant gotel. Est-ce que haɗi kam, est-ce que mi luki ɗo, mbiɗo wiya mi heɓani, mi heɓani? Parce que heɓɓe ɓe aussi ko enen poti heɓde ɗum, parce que koye Macky Sall gondi. Kono min banngam hay gotel mi heɓani. Emploi ji vert nan ɗon, hay gotel mi heɓani, kono mi lukani. Mbiɗa anndi heɓɓe aussi ne kandi heen. Donc noon yarata geɗe ɗe fof mbaawa gasde e laawol gootol. Te président Macky Sall ko duuɓi 8 fuɗɗi waɗde ɗo henna. So Allah walli en o heɓi mandat goɗɗo, ko ɗum kaɓo hannde fe en cikkunomi ko darnde meɗen hannde ko hawnaade président wiyooɓe troisième mandat, troisième mandat o. Troisième mandat woodani, ko deuxième mandat so woodi, so waɗi présenté ko deuxième mandat. Pourquoi? Parce que nde o waɗata premier, deuxième makko, mbiran deuxième mandat o nde, o namni ko constitution, o wi est-ce que mandat mo gonɗo ɗo henna ko heen jeya walla ko jeyaaka heen? Constitution jaabimo wi oɗon mandat ala heen. Donc mandat makko mo fuɗɗi o ko mandat 2019. Donc 2010 so welama o waɗa présenté 2024. Omo jogii droit waɗi deuxième makko mandat constitutionnellement parlant et légalement parlant. Donc ɗum ɗon so tawi ko ɗum wonno combat meɗen, so waɗi ɗon mandat goɗɗo, geɗe kalton ɗo henna ke fof gasata ha laaɓa. Hay geɗe problème goto heddora ko département de Kanel. Joni noon min jiiɗi vraiment ko yafnade on. Min potano darnu on ɗo henna. Amin gandi tampere moɗon, sukaɓe ɓe, mawɓe ɓe, ko minen à travers mbiɗo mi ɗo henna, Mamma Tall nan ɗo henna. Ko minen on ñaagui yaafuya, min jejjitani on. So Allah jaaɓi kadi message mon yettima, yettima min, yettima président de la République. Ko ɗum jiɗen fawde hen vraiment. Tino jaafoɗo min tan ha gongol min jetta gori goɗɗe. Assalamu aleykum, bandiraɓe. Ummi Haara Dembuɓe bismima on ɗo e wuro moɗon. Amin belti no feewi e garal moɗon he. Min jii darnde mon. Amin gandi kon dariɓe. Sibu Mamma ndiyam ɗam min kaali, Ablaye Anne noddi, ndiyam ɗam ko heen wona. Monsieur le maire haalde directeur effort, nuli neɗɗo muɗum ari haa ɗo, ko heen wona. Ko wona ɗum ko min jiɗi miccitde on, ko emploi des jeunes. Amin jiɗi sukaaɓe mballe, sukaaɓe liggo. Amin jogii sukaaɓe diplômé e non diplômé ina poti liggaade, amin jiɗi ɓe mballe. Won fotɓe jannginde, won ɓe potaani jannginde. Won ɓe potaani jannginde ina poti liggaade, amin jiɗi sukaaɓe ɓe mballe. Ɗum tan woni ko min ñaagi on, kono Fummi Haara ko kartal gootal. Fummi Haala ko kartal gootal. Nganndon gila hanki, minen fof ko min gootum. Minen min ngootani ko Makki, min ngootanta ko Makki. Sibu so Makki heɓaani majorité absolue, wonata ko cohabitation, ɗum noon leydi men yettaaki toon. Mballondiren, Allah jaaraama, on jaaraama. Bisimilla mon ɗo e wuro mon. Merci bien. Koɓe. Ko adii fof, enen calmina ɗo hono monsieur le ministre Mamadou Talla e honorable questeur Daouda Moussa Dia e l'ensemble ɓe ngarɗon ɗo ɓe fof, en ngoppaani hay gooto. Eywa, ko juste tan e raɓɓikinaade, ene wayno ko hannde bojji amen ɗi nana. Minen ko min ɓooɓe woyde, monsieur le ministre. Questeur, Fummi Haarankooɓe ko ɓeyde woyde. Ɗiɗo bojji noon mataw ko hannde woni ko ɗi nana. Kono ko min ɓami woyde kay hannde. Hannde ene abbo hannde e 10 ans koye bojji tan min ngoni. Daaɗe ɗe mawnan. Daaɗe ɗe mawnan. E jooni noon daaɗe ɗe mawni. Wadde e min poti hannde woytaade kadi haa min nane. Minen koye Macky Sall tan min meeɗi wondude. Opposition alaa ɗo geɗal. Kadi jogoraani jogaade ɗo geɗal. Kono noon so min ngoyii, onon poti arde momtano min bojji amen ɗi. Minen ko min woyɓe. Hannde poɗon arde wiide holno bojji mon ɗi momtorto. Monsieur le ministre, an ka ministre de la République, o ko questeur à l'Assemblée nationale. Onon nganndi holto bojji ɗi momtorto. Oɗon nganndi yimɓe ɓe so ngoyii holno ɓe puntirte haa ɓe ndeƴƴa. Minen min jiɗi ko momtano min bojji amen, punto min, min ndeƴƴa. Parce que hannde, alaa hannde ngooɗo wuro ko kewna e nder Sénégal, minen ko min njiyi heen koye amen. Wonaa to enseignement, wonaa to environnement, hay nokku min njiyaani. Wadde so min ngoyii, est-ce que minen min potaani woyde? Ko min ngoyi, ko min poti woyde woni ko min ngoyata. Ko min poti woyde woni ko min ngoyata. Jooni noon, Allah addi on ɗo henne. Min njiɗi o cafrano min bojji amen ɗi, min ndeƴƴa. Min njaada e mon, kono opposition alaa ɗo. Opposition meeɗa wonde ɗo, te wonata ɗo. Hannde noon Allah addi on ɗo henne. Mbiyee min jeunesse Fummi Haara Dembuɓe, min mbaɗini on ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, min mbeltanoo mon, min ɓeydo yaadude mon, ɗum tan min njiɗi. On njaaraama, Allah jaaraama. Bravo, bravo. Ma jaafoɗo ɗon. Mi nani ko de problème technique ne garan noon de. Mi waɗi ɗum no ñabbe, mi waɗi ɗum haa moƴƴi, mi hokka, mi hokki ɗum ko ñaami. Hawlay ko wona o yejjitani. Mi waɗi ɗum noon. Jooni noon, min nani message o. Heddo paamon koye campagne min ngoni. Hay so noon amin mbaawno waɗ ɗum jooni jooni, mi sikkaani so min mbaawi waɗ ɗum jooni jooni. Min kam to bannge am mi alaa solution jooni jooni. Mi anndaa so ministre ne jogii solution jooni jooni, mais hay so mi joginoo solution jooni jooni, koye campagne min ngoni. So tawii on mbaɗii ɗum onon, min kaali min mbii min ndokki on ɗum tellement jooni jooni. Ɗo ɓe mbiyata min kaala jooni jooni. So min ngayni réseaux sociaux fof ko jokkodiri. Donc ɗum ɗon il faut min ngartira hakkillaaji. On kaali ko min njogini, sinno ko poche amen jooni jooni min mbiya nani. Ɓaw noon wona e poche uji amen ko ƴeewete, on kokkan min temps. Ko après campagne ɗum wona. Ngari ɗo en yiide élection. Yo min mbaɗ ɗum ɗo. Min nder bannge mi waawa, so mbiɗa waawa noon, mbiɗa jogii même problème weedu poche amen wuram ngo. Mi waawa. Kono ngon ko ƴeewde jamma ñalawma mbiɗa sippira heen. Jooni noon, so tawii ɗum ɗo ne waawi wonde, monsieur le ministre, ko ɓe kaali ko ma jaabo heen jooni, so tawii aɗa waawi wonde. Kono min kam mbiɗa anndi solution o ɓuri moƴƴude ngannduɗaa hoore maa ko après élection. Parce que so tawii waɗani ɗum kam problème oɗo wonat campagne hankkadi kala ko min njeeyi wontata ko ɗum. So aɗa waɗi promesse après élection aɗa waawi hokkude ɗum. Mbaɗa promesse jooni jooni. Ah, min darto koye miɗen ɗokkir haali ari fof. Eyyi, bisimilla. Dawda yiɗi wonde min problème, ah. Oɗon jaɓɓo min, oɗon bismo min. Ɓe kalɗon haala ndiyam, en dariima heen ko mawɗen. Oɗo bannge nde ɓe kaali électricité, en dariima. Heddi noon ko mataw Allah yettaaki taw, en fait. Ko haali haala emploi jeune, président de la République hokki emploi ji commune aji ɗi fof. Mataw yettaaki on. Minen ko jooni min nani. Min jottaako ɗo tan, ça c'est pas responsable. Min jooɗo hamin mbiya amin ndokka on 10, 20 ni. Non, ɗum wona haala. Min mbaawi wiide on tan ko min nani, min paami, min njaɓi, min ndardo e mon no min ndardiri e gure goɗɗe ni. Ma min ndardo e mon e on bannge haa Allah newnan en keɓen. Kono daraade mi ɗo mi wiya on amin ndokka on 10, 20 walla 30. Non. Kono mbeɗa anndi kam département o, commune fof hokkaama geɗal mum. E environnement, e UCG, ɓe ndokkaama. Mataw yettaaki on. So yettaaki on, ma min ƴeew to yarata. Heddiiɓe mbiɗon no jogii diplôme, nde enseignant ɗi mbatten nde, mataw ɓe mbiɗnoo ko e plateforme o, kono haa jooni wuuri kono rufaani. Hankadi nde dal, on kaali, on luuki no Daouda wii ni, écho o, o nanaama partout. Hay nde ministre de l'Intérieur ari nde, écho o nanaama. Sukaaɓe amen mbii ngari ɗo njeewtide e mon. Jooni dal, min nani, min nani ko kalɗon ko, ko enen ngondi ka ƴeewen no ɗum safrorto. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Milliard Macky, couverture maladie universelle, aéroport AIBD, a yejjitaani galle sernaaɓe. En chaque grand homme, il y a une grande dame derrière. Ɗo en représenté joom wuro maɓɓe hono Adama Demba Konaté. Voilà, sasa o maire ndi ado i délégation watini na bisimilla. O wi hamo wiya kadi maire mo commune mo Wuro Sidi Abdoulaye Sy, an e délégation maɗa bisimilla moɗon ɗo henna e nder Soringo. Monsieur le ministre, o wa bisimilla na. O wi monsieur le ministre Mamadou Talla, l'homme de tous les temps, o wi bisimilla ma ɗo henna e nder Soringo. Ado Amity Ablaye Anne, o watina hana bisimilla. O wi e yantude Abdoulaye Anne, hamo wi on bisimilla moɗon ɗo henna e Soringo, e yantude kadi e musidɗo meɗen mo ɓooyɗen andude kadi hono Daouda Dia. Voilà, ado Daouda Dia, so o wati suna bisimilla. O wi onon fof hamo wi on bisimilla moɗon ɗo e nder Soringo. Soringo no kadde ɓeña. O wi Soringo ko wuro moɗon. Soringo na kadde ɓeña kiyengo wuro. O wi Soringo hay soko feccere jamma ngarɗon ɗo henna mon taw ɗo henna Soringo naaɓe ne padi on nde wonno ko onon jeeyi Soringo, Soringo ko onon, onon ngani ngoni Soringo, Soringo woni onon. Donc na, ewa, ko suwan ka Soringo di, o gana tina bisimilla, a wureni tan, o so a honi de be kay ko. O wi ko enen fof ndendi Soringo, kono noon sa tawi neɗɗo e nder wuro tan, o wiyan ma ko bisimilla, kono ɗum haɗata noon ko onon kon Soringo naaɓe. Wala diga men dangi falle. O wi so ɗum ɓenni. Doléance no ɓe no goma ga katta, ewa, ministre no. O wi doléance mo jogi faade e délégation mo ministre o ardi. Kattama président de la République. O wi pour o yettina président de la République Macky Sall. Yi menu dangari solution be ka o ma na o tu wuro sidi katta Soringoy. O wi ko woni ɗo henno ko mataw komin dutto tan hamin kaala kono koko ɓooyi haaleede hol ɗum laawol hakkunde ɗo henne e Wuro Sidi so tawi ndungu ari hay gooto yaata hay gooto ɓennata. Deuxième problème nganoɗo keɓi. O wi deuxième problème o. Ewa mini o gaɗa lycée ɓe Trinde. O wi hono lycée mo ɓe namdino ɗo. Ha, lycée ke kama tege de o le monu lantay haranga waga. O wi so tawi lycée o mahama sukaɓe ɓe mbawata janngude mo wuuri. O wawa tunanti e développement surante ñana Sénégal aga nan woni munu ganta fara. O wi haɓe gandi kadi développement wawa wonde e nder Sénégal en tant que sukaɓe ɓe kadi so janngani. Yo ken kanoɗa problème. O wi ɗum ne koye problème uji he jeeya. Troisième problème gano mala kewi. O wi troisième problème o. Wona munda ministre de l'éducation ana here no o hayde munga rono éducation ni yaga de. O wi hamo namdi ministre de l'éducation hakkone hamo yiɗi sukaɓe maɓɓe kamɓe ne ɓe mbawa nadde e nder l'éducation nationale. Parce que problème ana o ko tenya o kamma pour. O wi ko problème mawɗo e dow maɓɓe. Wona e gani effort na baro dan. O wi so tawi on mbaɗaniɓe effort. Kusu ana Allah kitenya e xa, monsieur le ministre, il peut le faire quelque chose. O wi ɗum ɗo fof ko jangtaɗo henno ko koye juuɗe Allah woni, kono noon Allah kadi won mo ɓe kalfini, ɓe kalfini ɗum ko monsieur le ministre, kanko wawata yettude ɗum président de la République. Ya, ni wonta diga min gilo ni, parce que hakkille ngi leñan. O wi ko ɗum woni ɓe mbawa junnude haala ka nde wonno lawol ngol ne juuti. Waɗi nan bisimilla e nane ɗo ko wanno, inchallah. O wi bisimilla moɗon ɗo henna kadi ɗo ha weeta ɓe kaɓata, ɓe keppata. Merci, Kenya, ni on diga min. O wi ɗum noon on jarama e garangal moɗon. Assalamu alaikum. Le ministre, monsieur le questeur, honorable député, chers directeurs, chers collègues maires, chers responsables politiques, soyez les bienvenus à Soringo. Sachez que quand même vous êtes chez vous. Je ne serai pas très long. Je ne serai pas très long, parce que quand même je connais, je sais que la route encore est longue, on doit aller jusqu'à Orkodiéré. Donc, nous allons vers des élections. Ko élection min payi. Donc, on a kata élection nu ña. Élection xarimani, élection député nu ñani. Élection député, ora batu ndabari ken kota, maga sakunda. Nda xulen kona suda ngani. Nti o président, on a here ña aga majorité kita Assemblée nationale nga moxo me. C'est ça qui est important. Ana majorité kita kam moxo. O watu keme département ke, inchallah, on a ke gagné ne. A toxo liste nationale ñan. Liste nationale ke kuna, il faut na, on a here ña oga maximum kita no nga moxo me. Pour cela, il faut soro nan daga voter. Ora tu ni soro nga xadi, to o hiti woto na xoro, on a here ña, o suga droit on moxo me, oga tele do kanu ko, oga soro ku bagandini, iga tele voter. Kendangi hale. Trois lycées. Ɗum ko chance amen. En 2 ans, o rokki en trois lycées. Monsieur le ministre, vous avez prouvé que vous êtes un enseignant. Vous n'êtes pas arrêté à ces lycées. Vous avez pris aussi le soin de prendre un natif de Soringo, a waɗi mo directeur de l'équipement scolaire. Vraiment, la commune de Wuro Sidi, le département de Kanel vous remercie beaucoup. Et aujourd'hui, mi haalata hannde, ko mi kaalo hannde, Mes premiers pas en politique, je les ai faits avec le questeur Daouda Dia. Mes premiers pas en politique. Et aujourd'hui, vraiment, je suis ravi. Ravi de retrouver mon ami, mon ami en politique. Monsieur le questeur, vraiment, aujourd'hui, je suis vraiment content. A jooɗi ɗo hannde à côté de mon ministre. Il n'y a pas une journée plus heureuse que cette journée en politique. Politique ko ɓeydaare yiide. Politique yiɗa séparation. Politique yiɗa tendance. En keɓi chance, c'est une occasion. Mbaɗen saisir o occasion. On dit jamais, nous devons plus nous séparer. En potaani serdude hankadi. Yo yimɓe njaɓ ɗum. Ko enen fof, objectif amen ko le président de la République, Macky Sall. Macky Sall, so en ƴeewi, o jingini Fuutankooɓe. O jingini Fuutankooɓe. C'est vrai, so yimɓe mbi développement. Développement wona ñalawma gooto. Développement, c'est une continuité, ko ñande fof. Haa so min mbaɗi hannde, janngo kadi yimɓe namdo toujours. Yimɓe, eɗen nganndi ɗum. Nos doléances, il y en aura toujours. L'eau, l'électricité. L'électricité, on en a un grand problème. Le grand problème de notre électricité dans la commune de Wuro Sidi, monsieur le ministre, mi haalan on, ko Fora Galoya. Fora Galoya, c'est un problème pour nous. C'est Wuro Mbuldi, c'est Wuro Njiba. Donc, il nous reste à peu près trois ou quatre villages à électrifier. Monsieur le ministre, c'est une doléance. Les gens travaillent là-dessus. Il y a aussi le problème de l'eau de la zone de Wuro Sidi, Fumiara, Demboubé, Djobé et Djamweli. Tout cela, quand même, les gens sont en train de travailler. Tout dernièrement, mi waɗi rencontrer le directeur de l'OFOR. O waɗi délégation, délégation ari ha Wuro Sidi, min jooɗo e maɓɓe. Donc, nous sommes en train de travailler sur le dossier. Développement, ko mbiyan toujours ko continuité. En tinno toujours pour min mballa président de la République pour o walla en, alaa e sago min mballa mo. O heɓa la majorité, o heɓa majorité à l'Assemblée nationale. Pour heɓa majorité, il faut yimɓe ngoota. Il faut Soringonaaɓe ɓe njaɓa, commune de Wuro Sidi ɓe njaɓa, ɓe njalta, ɓe mbaɗa le plein. Wuro Sidi yalta le premier au niveau du département du Sénégal, au niveau de la commune, au niveau du département de Kanel. Yalta le premier au niveau de toutes les communes de la région du Sénégal. Ko ɗum min njiɗi. Et on a les capacités. Eɗen nganndi ko Macky Sall tan woni problème amen. So min ngummo ko Macky Sall, so min jooɗi ko Macky Sall. Donc je ne serai pas long, monsieur le ministre, monsieur le questeur, je ne serai pas très long. On vous souhaite la bienvenue. On est ensemble, on va travailler. Salifou Dia o arti. Jooni hamin mbi mon, hoton kule hay batte. Minen min kulata. Minen min kulata en tant que monsieur le ministre, aɗa caggal amen min kulata. Questeur aɗa caggal amen min kulata. Monsieur le ministre, ñande no rokki minen 30 personnes pour PREMI. Hamin mbima monsieur le ministre a jaarama. Hamin mbima a jaarama. Parce que ko PREMI ji ngari ɗo ne min keɓani ɗo, min ngulli min kalima ɗo, no rokki minen 30 personnes o yo min ngaddimo. Ɗum o no weeɓani, ɗum weeɓani. Comme hamin mbima a jaarama, neɗɗo so hay so jinnaɗo ma so waɗima ko moƴƴira fota wiide mo a jaarama. Parce que a forsatama. So rokkani ma ala ko mbawa hen. Hamin mbimon jeunesse de Soringo, dimanche, 18 heures, 18 heures. Résultat ji Soringo fof yaltata ko 18 heures, avant 19 heures to min minen paari. Hamin jiɗi ɗon kadi le 31, 18 heures, yo résultat ji fof jaltira. Inchallah, merci beaucoup. Délégation, le ministre Mamadou Talla, merci beaucoup. Le maire de la commune d'Orkodiéré, honorable député, le premier questeur à l'Assemblée nationale, monsieur Daouda Moussa Dia, que je vous demande d'applaudir. Min calmini on, banndiraaɓe Soringonaaɓe, walla ko an? Eyi. Min calmini banndiraaɓe Soringo fof no fotiri. Ati, maremu Soringo alha sukuni. Min ngadoriima joom wuro Soringo. Ati ala kunindi ke, ala kini debe gume. Min calmini maire hono Abdoulaye Sy. Ati aw maire ke kuñi Abdoulaye Sy. Goonga nde min naatata ɗo e nde on sahaa weeɓaano naatde, mais kanko wonnoo njaatigi. Ati to muñani depuis oɗo ire soyugo kendima pour an njaatigi kita. Amane o, Ablaye Sy an njaatigi. Gila 2009 haa hannde. Depuis 2009 an njaatigi Benno Bokk Yaakaar. Noon mbiɗa mo félicité e nden darnde. Ati kendima ati Ablaye Diaw, Ablaye Sy, félicitation. Min calmini responsable aussi gonnooɗo e heen de meeɗa ruttaade caggal, Amadou Manga Souba. Ati Amadou Manga Souba. Min ngari noon minen département o fof hollude on min fof min ngonti neɗɗo gooto. Oɗo wi, oɗo département ke suu kawhume. O wi pour oɗo koy xalaatuno o suu oɗo ñaa seere baane. Nganndon ko goonga e amen, onon ne nganndon won goonga e mooɗon. Xalaatu ken ka ala ñaa tongu o baŋe, ala ñaa tongu xa baŋe. Amin nganndi noon Sooringo min meeɗa perdude ɗo en. Ati o to Sooringo, Benno Bokk Yaakaar omo Demba perdi here. Jooni noon min ngari min mbiyaama won hoɓɓe naatɓe ɗo en ene njiɗi ƴorɓaade. Oɗo li, ha oɗo muku lewnawi i dugu yere. Iro yere. Mi yiɗa haalde innde maɓɓe ni, woto mi hokkude ɓe importance. Ati anda munda i toxo ko. Ke bale ga to i toxo ko, yo importance kitana. Oɗon ɗon nganndi naatɓe ɗo en ene mbiya ene ƴeewa huunde ɓe. Ako xawata muku ko e iro yere. Kolleeɓe tan wuro ngo ko wuro président Macky Sall. Kala ko muku ko ina tunu. Debe ke, debe président Macky Sall ani. Te yo won dernier maɓɓe ƴeewde waɗde essayé. Jaltineeɓe laawol gootol hankadi ɓe ngara. Dernier virage, muku ko ina ro yere. Refti heen ko kala responsable département gonɗo ɗo en. Ati a hillandi tous les responsables département Kanel ha yere. Kala gonɗo e commune Wuro Sidi. Iti tous les responsables de département Kanel ha yere de commune Wuro Sidi. Kamɓe fof min njiiɓe ɗo en, aɓe ngondi ensemble. Isu i ha yere inani ensemble. Min mbeltiima kadi e jaadigal maɓɓe. Kendima oɗo sewo ken dogore. Ko ɗum min njiɗi kala maire gonɗo e département he annda hannde, yo ittu hakkille mum e tendance. Oɗo ñaamunda, oɗo tous les maires, kume yere département Kanel, ina tendance beaucoup falle e kiilu. Sa yiɗi foftude, poftina hoore maɗa. Enen fof ken gootum, renndinde fof mbaɗa ɓesngu maɗa. Tuma, ala tuma na ñimbe. Ala difote ke bangadi al tranquille. O su wona ya sere bane, ko kala ken ari président Macky Sall. Sa renndini fof, a ƴeewi moni kala nafoore muɗum, a ƴetti ɗum sabu nafoore muɗum, an hankadi a fofti, njaha lelɗa kamɓe ɓe ligganoma liggey ma. Ati an ngara sono su ka hume. Ala sere su kine a important. Ken di bange a ñimbe a nga tumana. Min ne ko noon mbaɗmi commune Horkadiel. Ken ka a maire commune Horkadiel, ala kenya golle ña damat doke. D'ailleurs, ɓe mbi kam yo mi yaa mi wono e Dakar ha weeta élection mi ara mi woota. Ati ake commune, ala commune so su ka hume. Iti xalaja kono ña. Commune ke tout iti Daouda Moussa Dia. Dara ala dara tumade Dakar. Élection gara ñini. Kono kumre yal élection ala ri. Il faut jaadigal ngal wona goonga, hoolaare nde noon ko maire o hollata hoore nde. Kendima o garañi o so kawme, o tele dome, ana ña tongu, tongu, tongani. So tawi fof ko ɓiɓɓe maɗa renndin fof mbaɗa e mboor he woto, e mboor he goto e no wiyete. A gana ti commune ke muma, ma département ke muma, arre mum arre mum ñaari. Kawme e su, ala dogo dome. Goto fof noon hokku ɗum ko wawi. Ala sere su, ala kile kema, an kama duk. Sa gayni an jokkay haajuji ma. An gana duk a ñime ya daga, an xisse. Kono won commune aji ha hande keddiɗi taw ene manque yuɓɓude, il faut yuɓɓine haɗ ɗo e élection. Ay, yere commune o, commune o. Kuɓe département ke, on to tiri commune ko suu, mais ay yen commune, imo har sas, imo duguta, har sas, imo kono affaire tendance, tendance, i kori tendance ke ala bugu. Ɗum ɗon noon ko maire uji ɗi fof njiɗnoomi haalnude. Ati ken digame, ala ko pour tous les maires. Ko faati heen ko bannge élection, oɗon nganndi ɗo ko élection président, wonaa élection hay gooto. Ati ke élection keɓe o wa tegene, élection présidentielle a ni honi. Eɗen nganndi département de Kanel ken gañotooɓe. O to département Kanel o gañe. So Allah jaɓi. Allah gala duño. Kono njiɗɗen ko seɗen gaño kala kartal gonngal ɗo, hay gooto woto ɗaccu kartal mum boowal yo won. Ati awa munda o gala gañene. On to munda ona perde benne carte bane en. Carte ko suu, ona kahume, ona wote Benno Bokk Yaakaar. Njiɗɗen ko département Kanel ko ɓurtata ko nanen e liste nationale parce que eɗen njogii candidat liste nationale. Ati awa munda département Kanel, o gana gañe, o gana gañe toto, a gana gañe, o candidat awa maka liste nationale département ke. Woni Bassirou Doro Ly. Ani maire commune Ndendoori woni Bassirou Doro Ly. Liste départementale o. Liste départementale ke. ko min e banam debbo Raky Diallo ne jeeya Kanel. Daouda Dia haali liste départementale aɗo Raky Diallo. Ɗum ɗon min njiɗno yettinde banndiraaɓe ɓe. Ala ken digam la ɓuro kiyeli debbo mari. Sikere, ale ministre éducation nationale, ale monsieur Mamadou Talla. En calmini monsieur le maire. Ati awa monsieur le maire Kuñini. En calmini imam wuro ngo. Awa imam Latif Kuñini. En calmini hellifaaɓe wonɓe ɗo ɓe jiiɗen ɓe. Ati aw xisuko yere isu Kuñini. En calmini sukaaɓe wuro ngo e rewɓe wuro ngo e Ati awa lemono ko Kuñini aɗa yakuru fu. Oɗo place eɗen ngoowi arde ɗo. Ati kebra. Kebra ari yere, ari yere. Nde ngarɗen ɗo fof ko jaɓɓugal bangal ni taweten ɗo. Ati village o garadi yere, o jama mane kiñere. Addani en noon vrai campagne ko alaa sago tan ndewen ɗo. Ati o mari yere pour campagne. Parce que ona buuɗi yere. Parce que ɗo ko onon gañiti o, gañino hanki. O yo yere, haali gaño do xumne, haali gaño daru. Onon gañino hecci hanki. Haali gaño daru me. On gañoto kadi janngo. Ati xumne ala gaño duya fa gaño. Ɗum noon addi min tan ko salminde. O jenga o buuɗi yere pour ona hakkuñi. Min njiya on, njiyon min. Ona hangari hakku hawno ngari. Ngannon komin neɗɗo gooto. Xana tuuɗe ku o tigi mo hili wala sere bare. Minen fof komin gootum. E suudu ngela sere bare. Candidat oɗo élection noon. O candidat élection ke. Ko Macky Sall woni candidat. Macky Sall, président Macky Sall ani candidat. C'est le président Macky Sall woni candidat. Ati président Macky Sall a gara candidat. Ko kanko yiɗi heɓde majorité makko. Président Macky Sall aga munda ala majorité kita. Kanko jogii bilan peewɗo. Ati awa bilan CMA. O jogii bilan jooɗɗo. Ati bilan haram prengani ma. Bilan jaajɗo. Ati bilan yatata ma. Bilan mo ngannduɗaa aduna o fof ene yeeɓa Sénégal e ɗum ɗo. Nden wiyetenoo ko laabi. Ati o kar yo ti kilu. Jooni a ummoto Dakar, ngottoɗaa ɗo. Ati lenki angiri Dakar, Nden wiyetenoo ko courant. Ati on tini courant. Ɗum ari ɗo. Ari yere. Nden wiyetenoo ko safara o ne saɗi. O ti o muna o natti jaare nde asire ñan. O addi docteur Daffé. Président Macky Sall an docteur Daffé. Nden wiyetenoo ko ndiyam. Ati on tini ji. Ko heewi waɗaama heen. Ati ji goɓe li. Nden wiyetenoo ko jaŋde. Ati on tini haranu. Jaŋde kadi onon e koye mon on keɓii ɗo des lycées. A yere oɗo lycée kita. Ko namdiɗon ko ɗon ko faati e éducation, mamin mbaɗ ɗum, inchallah. Ati hara keɓa tirindire yere aɗo éducation nationale. Ɗo min mbino mamin mbaɗ. Ati o dabari, inchallah. Min mbaɗi ɗum. Ati oɗo yere siɗo ti o dabari, o dabari. Président kadi teddini on. Ati président Macky Sall alhama amandi. O ƴetti ɓiyon. Aɗa harame kuutu. O nomi ɗum. Aɗa nome. Taw kañum woni Aɗa Christian. Directeur des équipements scolaires. Directeur des équipements scolaires. Mo Sénégal fof. Mo Sénégal mumani. Cohluɗo table banc. O gara munda table banc. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Cohluɗo armoire. O gara armoire budda. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Cohluɗo bureau. O gara bureau munda. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Cohluɗo kala matériel mo ngannduɗaa ko informatique. Ati o gara munda matériel informatique. Ordinateur. Ordinateur. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Photocopie. Photocopie. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Cohluɗo matériel numérique. O gara matériel numérique. Ko Ablaye Sy. Wona Ablaye Sy tirindi. Ablaye Sy woni noon mo wuro mon. Min nani. Oɗo mugu. Won wiiɓe. Oɗo kuy. A keɓtat soringo. Ati. Won wiiɓe ɓe keɓtat soringo. Ati mukkuri yere iti. Ɓe keɓtat soringo posi halogo. Ɓe keɓtat soringo e juuɗe Benno Bokk Yaakaar. Yo soringo posi i kitu Benno Bokk Yaakaar. Won wiiɓe. Iti. A won sukaaɓe wonɓe ɗo. Won lemru yo yere. Ɓe mbi. Iti. Ko on ɓe ngondi. Ko on ɓe ngondi. Iti ino dogo me ino kenga. Won wonɓe to e diaspora. Iti hay l'intérieur. Ɓen ne kadi mbi. Iti. Kalan sukaaɓe ɓe. Wona ti lemru. Yo ɓe ngittu soringo e juuɗe Macky Sall. Ina soringo wutu loxo, ina soringo wutu kitte Benno Bokk Yaakaar. Ɓeɗon noon goo ɓe faamaani. Ati kun lemru bare. Ɗiɗi ɓe mbaawa. Itatu. Tati soringo yiɗa. Ati soringo ita munda. Département Kanel fof no woruno. Département Kanel muma. Mawɓe mum mbi ko Macky. Yimɓe kuti Macky Sall. Sukaaɓe mum mbi ko Macky. Yimɓe kuti Macky Sall. Rewɓe ɓe mbi ko Macky. Yimɓe kuti Macky Sall. Holno soringo wi hana yaha bannge goɗɗo? Soringo ita daga de. Soringo yahani hay. Soringo ti Macky Sall. Soringo yahata. Soringo ita daga. Soringo ko Macky wi. Soringo wi ko Ablaye Sy. Soringo Ablaye Sy. Minen min mbi ko soringo. O ti soringo. Soringo wi ko minen. Soringo ti oku. Allahumma salli ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Merci, monsieur le ministre. Régional Macky. Jarama Macky. Yeah, président. An addi bourse familiale Macky. Couverture maladie universelle. Aéroport AIBD. A yejjitaani galle sernaaɓe. En chaque grand homme, il y a une grande dame derrière. yiɗa sona teddineede, neɗɗo kadi alaa so wonaa banndum. Minen so min mbii amin ngañi Macky Sall, alaa min kaali ko weli min. Alaa mo min njiɗi sona Macky, alaa mo min njiɗi sona Daouda Moussa Dia, alaa mo min njiɗi sona le ministre Mamadou Talla. Abdoulaye Anne nen ɗo ene, hay Moudaf nen ɗo ene, monsieur le maire Kanel nen ɗo ene, omin nganndondiri no feewi. Amin calmina on, amin njuuro on no feewi, amin mbiya on courage. Ami haalda noon e population Soringo fof, walla e nder commune Wuro Sidi fof, walla tout le territoire sénégalais. En njiyaani ɗo ene ko ɓuri Macky Sall hannde hade janngo. En njiyaani ko ɓuri mo. Mballondiren, mbaɗen Macky waawa continude projet ji mum. Mballondiren, mballen ministre en, mballen Daouda Dia en waawa continude projet ji mumen. Sen mbaɗaani ɗum, en tampini koye men. Par ce que mo Allah huɓɓi, koko huɓɓata tan. Wassalam, on njaaraama no feewi. Allah jaaraama, on njaaraama. Merci beaucoup. Min calmini wonɓe huunde kala innde mum e yettoode mum. Amin njogii mbelemma mawɗo, mawɗo no feewi e garal amen ɗo henna. Kala nde min ngarno ɗo henna, ko ɗum min tawata ɗo. Hannde noon min ngari garal betto, Seynabou La ɗum haalata jooni. Min parano arde ga jooni, min mbi kono min mbawa ummaade Soringo tan ɓenna, Soringo seɓɓo min ɓenna, min njettaaki Soringo Haalpulaar. Donc, sahaa en faaɗiri min haa ɓurti ko ɗum tagi programme o wayndaani. Kono kala nde min ngari ɗo ko ni tan wayatno. Min mbeltiima no feewi e jaɓɓungal ngal. So wonaano amin keñi, min ndokka on temps juutɗo. Amin njogii ɗo waawɓe amde, amin nganndi. Amin njogii ɗo henna, voilà, ñeeñaagal mawngal nan ɗo henna. Kono haa sahaa goɗɗo tan so Allah jaɓi. Koye campagne noon min ngoni, kono ɗo min addaani min ɗo henna campagne, amin nganndi ɗo ko min gañotooɓe. Addi min ɗo tan ko haa njiyon minen fof min ngonti neɗɗo gooto. Minen fof min njagani ko président Macky Sall, njagari ɗon président Macky Sall ni. Donc so min ngari min, on njiidi min, so min mbii min njaadi, mo mbiya aha ko goonga. Ko ɗum tan addi min, kono kam wonaa campagne, campagne ɗo hay gooto waawaa fii ɗo en président Macky Sall, amin nganndi. Ko heddi ko, ko élection nationale, ma yimɓe ngannda, oɗo élection wonaa caakaan, wonaa Daouda Dia tan wootante, wonaa Racky Soringo Bow e Soringo Kanel, o wi eeyi ma o waɗ. Donc ɗiɗon programme uji e goɗɗi e goɗɗi njiɗɗen ko continue ɗum haa mbaawen heɓde ko njiɗɗen ko. So arte doléance sukaaɓe min nani to bannge électricité, goonga hannde kala wuro en jogii ɗeen caɗeele. Won noon sincanuuji men ko sincanuuji mawɗi, galleeji ɗi ko galleeji mawɗi, waɗan ɗum courant fof weeɓaani. Goo. Ɗiɗi kadi courant o to wonata to e galleeji ɗi to ngonata ga, ene woɗɗa haa ɓurti. Won to waɗete courant o so yettiima toon o nafataa. Donc ma waɗe étude. Ƴeewe tawi courant o so yettiima toon oɗon mbaawi naftoraade. Ɗum ne waawi waɗeede extension. So tawi o waawaa naftoreede, ko courant goɗɗo kadi fooɗete toon kadi waɗe kadi poteau goɗɗo, waɗe transformateur kadi, jokka ngal ɗon leegal. Ɗum noon ko étude namni. Ko faati e sukaaɓe ɓe, lycée ji en, collège en, Mamadou Talla ma artu heen jooni. Ko faati e sukaaɓe ɓe, effectivement, Adama Ndiaye noddinoo mi ñande en, oɗon ngoni e réunion. Mbiɗon cohluɗon ko terrain mooɗon, oɗon njiɗi mahde. On puɗɗinooma noon, mbimi aha, saɗa yiɗi wiide ya walle, yataw won ko puɗɗiɗaa. On puɗɗiima, mbiɗon oɗon njiɗi walleede. Mbimi on aha, mi waawi mbiɗa waɗa ɗum fof jooni jooni. Kono ɗo heen e men élection, so mi arii toon, ma mi hokku on 5 tonnes. Ko heddi ko, so on ngooti, on ngañiima, mi hokku on 5 tonnes ciment. Ɗo jooni, mi naamniima Adama Ndiaye, o wi tonne ciment. En calminii banndiraaɓe men Soringo, Soringo Pulaar. En ngariino ɗo ñanden, hannde kadi Allah addi en ɗo. On calminaama onon fof. Kadi aɓe ñaaga yaafuya. Oɗon ñaaga yaafuya nde wonnoo minen nde min ngassi to nde, min nganndaano saka oɗon ɗo. Ndeka heen subaka haa jooni o ɗo ngonoɗon. Ɗum noon ko wiide on tan njaafoɗee min nde min nani oɗon ɗo, tawi hamin njalti min tuurni min ngarti. So tawi min njii yimɓe ne njooɗi hay so ko neɗɗo gooto, min ndiwata min ngartat. Min ngartat min calmina min njuuro. Ɗo noon, bon, jaraani haala ka ne heewa. Suka debbo o haali ngoƴaaji mon. O haali bannge lycée o, suka gorko o, kanko no o haali également bannge rewɓe ɓe. Debbo o noon mi wiimo jooni yo jokkondir e am. Rewɓe yiɗɓe formation, yiɗɓe financement, yiɗɓe des projets de développement. Mi wiimo yo jokkondir e am, mi ƴeewa holno mballirtumomi haa ɗum waawa waɗde. So ɗum ɓenni, wonde ngarnoomi ɗo mbino oɗon cohli lycée. Lycée o ma waɗe créé, mi waɗii mo créé haa o gasni. Mi dañii kadi demande uji goɗɗi. So Allah jaɓi, comme no président Macky Sall waɗata ni, on ne kadi en mbaɗat ɗum. Le questeur Daouda Dia dariima directement, engagement mo ƴettuno mo waɗa. Minen kala ko tan ɗo no mbaɗa extension électricité woodata. Ko wiyete lycée o yo may kadi woodata. Ko wiyete des projets de femmes là woodata. Ɗum noon taadi ko fuɗɗi ko ene yooɗi no feewi. Alay sago ɗum noon mbaɗen feere ƴeewen holno ndokkirten mo majorité. Candidat, eɗen jogii quatre candidats ni walla cinq. Kono noon ko ɗiɗo ɓe tan ɓuri naneede ene wonde gonɗo au niveau national. National Bassirou Doro Ly, Daouda Dia au niveau département, e Racky Diallo au niveau département. Min nani gila subaka ngonɗon koye tuunude commune o. Commune aji ɗi fof mbi keɓata ko 100%. Ɓe mbino min nag attention, a soringo, a soringo won fuɗɗiɓe nadde hen. Ɓe mbi min wuro wongo kadi ne hedde oga bannge, mi yiɗa haalde wuro ngo, won fuɗɗiɓe nadde hen. Sukaaɓe haalooɓe ɓeen, mo ɓe mbiyata aɓe mballa o, o hollaani goo e Sénégal, o meeɗaani wonde directeur, o meeɗaani wonde ministre, o meeɗaani wonde ministre, meeɗaani wonde DG, meeɗaani waɗde huunde e nder Sénégal. Oɗo noon mo ndewɗon, Sénégal wii ne yiɗi mo, Afrique wii ne yiɗi mo, Europe wii ne yiɗi mo, mawɓe aduna ɓe fof ne njiɗi joddaade e makko e kaalda e makko. O waɗi le plan Sénégal émergent, waɗani en laabi Dakar ɗo ne weeɓi. Le 31, votons, votez, faites voter Benno Bokk Yaakaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.